Ngarte Jaɓɓal Jeytaare, Jallo Jakariya, Farma Demba Kanel, Pullo Waddo, Fulɓe Koolo, Pullam Jikko, Pullo Daro, Pullo Jooɗo, Elkitaare, Naare, Pullo Jenga Fira Bubu, Hecca Tumbina Laanaaji, Leydi Bungomi, Sappa Yara, ko ɓe yara, ko ɓe leydi maani, Pullo Ba. Yusufa na Ba, Amadou Mamman Lamin, Ɗo ko caangol ATN nayi nani. Dafay man. Wano Ba Mayram Mamadou, wano Ba Aminata Djibi, wano Ba Aissata Samb. Wi wallahi o weltini ɓe bannde he Ba. O wi innde maɓɓe, jettooɗe maɓɓe, hay kono 1000 francs, yo ɓe mbelto e Jaɓɓal Jeytaane. Kulle aduna cantondira tan Pullo Ba. Jehen Makka, jehen Madina, jehen to Jallo Hasan Yolde, Pullo mo haɓetaake, haalata bonka, saakata sirlu ɓiɓɓe ñamakala, jeeñaagotooɓe. Ko Allah tan ƴeewoyte Pullo Ba, alaa to Allah alaa. Kono won to Allah ɓuri ɓadaade Ba. Wadde ko aynaaɓe men mbaɗa ɗo no ngoordi. O ko Yaya. Toor Baaf. Ewa, no ngoorɗa? Ha? Ewa. Aw, a fini noon? Ko mawɗum. E waltimo Allah. Jam tan. Aw, hannde noon kadi ken epi ɓe Beleganaaɓe so ngari, walla Butunaaɓe ngara. Eyi. Ten bolo kadi seeɗa. Inchallah. Aw, tinaare noon, il faut yimɓe ngoni fof tinno, jani hakkillaaji mumen, bal ko fijirta tan. Eyi. Surtout ma baali ɗi, e nayi ɗi, beyi ɗi fof, fof renndine, reene. Eyi. Hakkillaaji ɗi ngona gooto, miijo wona wooto. Eyi. Wassalam. Moussa, mbaɗɗa? Jam fini kadi? Jam tan. Mawɗum. Seyna. Ɗum koye filmude noon, waawa jagde junngo ma. Ewa, mbaɗɗa? Seyna, mbaɗɗa seydi? Jam wone ma? An woni gaynaako? Ha? Ewa, hannde no yaarata? Gese. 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 Heddi toon. An woni gaynaako, aɗa yaha gese? Ala, wona gese kay. Heddi toon mbimi seeɗa. Hedde gese. Nden gila bonnude. Oɗon jogii huɗo? Ah, huɗo woni. Ha heewi. Ah. An noon? Ewa, an noon, adduma gaynaako walla? Gaynaako kay. Gaynaako? Eh. Ah. Ewa, yer. Min? Eh. Jam. Anu ɗo ñal bawɗi gol. Ñal garno ri. An ko ñalɗi gaynoyta? Ah. Walla a riiwat tan? Riiwat tan, wa. A riiwat tan? Ah. Ewa, mawɗo Moussa. Aha. Nguurɗa? Min de, so wonaa ko mi duuso aynaaɓe ɓe tan, ko bonɓe gaynaaka gila lelnude baali gila law. Ah. Jaada mumen tan hakkille haa ɓooya, hankadi ko jomumen ngarta. Eyi. So wonaa ɗum, so njehii ɗo jooni tan mbaawi lelnude baali, wona e fijirde, wonno mbaawi toppite gila ndunngu. Woodi. So a toppitiima ndunngu noon, golle ma ceeɗu moƴƴe, kono so a wii a darata ko ndunngu, golle ma ceeɗu, so a renaki kattamu ko. Woodi. Kala ko joomum dari jooni, wonno darani ko ceeɗu, hankadi de bonde moƴƴude fof la hankadi koye muɗum arta. Ah. Ewa, ɗum noon, so a anndi ko wayni, Yalla ma moƴƴinde tan wuuri. Wallahi, wassalamu aleykum. E Babu Oumar, docteur Asmi Diagne Guidane. O yima innde maɓɓe, jettono maɓɓe, ñaama kay ɗon ɓen taw gelle meɗen jen kuɗa seydi meɗen jaadiño meɗen. Ba Samma Mati jogani ñaago tawi riwani ñallo. Wallahi ko seydi meɗen kadi ko daganaajo meɗen ka. Ba Aminata Aliou Bari debbo ko nafani sari gorko ko fade bandu men. Diallo Fati Amadou, ɓeɗo sukaaɓe. An ko mi yejjiti addude caméra o, kono mi addi, hannde noon addu. Alam ngoni ɗo. Eyi. Min nawino ɗi ha Sénégal to. Holto e Sénégal? Hedde to wiyete Sonibi, caggal Sonibi sara Wuro Sogi. Eyi. Toon seeɗo. Toon seeɗo. Seeɗo ngoni muusi, kono noon Allah walli tan ɗi daɗi. Ah. Keƴƴat tan ko bone lenngooje, ɗum tan ceeɗi ñaama. Ɗum tagi no ɗi mbayni morsi, morsi seeɗa. Ɗum noon eɗi manki fayida tigi tigi. Ɗum noon hitaande nde wonaa moƴƴere, no feewi wonaa raneere. Kono ko mawɗum, ma hitaande wonde aroore tan. Kono hikka eɗi mbaɗi kadi garal kulɓiniingal. Feewi fewre hulɓini haa natti sikki. Ɗum ne laaɓi. Ko baali Mamma Ndeen ngoni ɗo. Ɗiɗo. Baali ɗe ngoni koye oorde, ɗiɗo dañi. Alsan wondi heen. An fadi noon nana ara kam ni baali mum oori ɓenni. Min ngonmi koye nawde tan baali mum. Gaynako mo suwa ar taw. Jooni noon, an tindi baali kaari tep. Ceeɗu so ari noon woni bone, kono jooni mbawɗum weeɗi. Jooni noon, seeno mon ngo ne waɗi huɗo? O, seeno ngo mi nani wiyde ne heewi huɗo. A nani? Nani wiyde ne heewi huɗo, min kam ngartu funnaani ko mi yettaaki, kono wiyaa ngo heewi huɗo haa ɓurti. Jooni noon baali ngoni koye woɗɗoyde. Fune ɗabbo ɗum en seeɗa. Yo waay, Asam, wadda, heewi, yawta. Hannde ko an aynoyi? Wadda, heewi, jam tan. Mawɗum, jam. An aɗa waawi ngaynaaka an? Min? Eey. Mbiɗa waawi ɗum no feewi no. Aɗa waawi ɗum? Moƴƴi. An suusa coono ɗi, an on njii ko. Waɗaani coono ngaynaaka. Min wonaa mi aɗa ayna, ngona ayna. Min tan woni gaynaako, ɓe ɗon mbaawa ngaynaaka. Won tan, won ngaynaaka kam mbaawa, ɓe mbaawa tan furlude e ruttude. Ɓe mbaawa de. Alaa, ɓe min ɓuri on waawde ngaynaaka. An, min. An jooni ma artu. Min alaa, min ɗo so wonaa naange muti. Ko goto yiyata kam wuuro. Tisbaar ma faade? Min alaa tisbaar. Tisbaar ka gaynaako, gaynakel ñiiri wona tisbaar. Min wona gaynakel ñiiri min ɗo. So wona naange muti. Min mbaɗatmo yeri jof, aɗa yeri jof. Min yeri jof mbaɗat. Eyo. Wona yeri hoota. O, won waɗ tisbaar? Eyi, alaa, min tisbaar, mi hoota tisbaar. Voilà. Min wona tottanteeɗo min ñaamata ɓurtuñ. Gayna ñaamata ɓurtuñ. Kadi ñaamata kadi maaro yaay boy. Ñaamo maaro yaay boy wona gaynaako. Ñaamata yaay boy ko waajibi. Eyi, min ñaamata yaay boy, ɓaɗon Alsan Moussa, ɓe ñaamata yaay boy. Min wona gaynaako. Yaw Abdou Djibril en ngari e sonta, so waya sontere bomi ñakere surbayɓe kasara jokol ɓe ɗo ɗo woda, ndondi mo woda, kil kalaji woda. Ndono Umaru Wel Samba donde soki donde wottum donde wele nde Mamoudou Kandji keri ɗum de kenjori ɗum en heddere ñalawma. Woti kadi yamiri dankadi waɗani ladde waali artani ɓuri jamde mum si wonki muɗum. Aduna e saha Seydi Dia. Kala e saha Bilal ɓe bele ɓe karne wase Diaw Yiro Yero wi Diaw Umar Samba mbi mina wala e mi salminima kala e saha. Diaw Umar Samba sa arti a e sonta soya sontere bomi ñakere surbayɓe kasara jokolɓe e dow nder suddiɓe e bandiraɓe rewɓe. Diallo Dieynaba Yero weltinirama e jonde arisiri ma bando kala e saha. E Diaw Fati Adama Billali Birama Guinére ɓe wasatake nga. Jaaru Gerta Dem. Diaw Sarata Yero Billali Birama Guinére ɓe wasatake nga hari. Diaw Mayram Yero. Diaw Sawdata Yero. An no woni wata ka. Inde maɓɓe e jettore maɓɓe ñaama biye 1000 francs CFA ene woni e weltaare. Kono diggene e ɓe garni e wasa ñaage ñaage molle kala bonnani jigine makkalaji e ñaaga toɓe giɗala duke sunna annabi. Diaw Hamidou Demba albarka ñande pulaagu waawi hoɗa albarka ngaari betini dande dala weeɓaani e golle. Walla ray gorko pul maɗɗataani makkalaji e ñaaga toɓe goto aynaaɓe pellenaaɓe bonnani pulaagu. So Yaya Abdoulaye Bele e garni e wasa ñaage ñaage molle tan ñaage paɗɗude jamde jamde Allah waalo. Albarka ngaari bani bile kono jamal luke biɗo e betini bani bile kono jamal luke biɗo gaari hange bigal. Kala e sabi Allah e Diaw Saydou Djibril o Diaw Oumar Sambi mina wallahi mi salminima kala e sabi garɗa hay garbare. Wallahi ha fa Diaw Oumar Samba bisimilla mon e galle bisimilla amin enregistré ma barno. Diaw ɓe kuɓirtamade gawe tangilala Diaw ɓe dogata ko laaɓa. E joni giƴiraɓe yaadi ɓe rendaɓe gurdam aduna kala e saha ba Seydi Yero jam jam guitare. So Djibril